Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe ɓiyankoɓe Dakar TV yonti e kumpital men alarba 7 lewru avril hitande ujunaje 2020. Coronavirus o omo yara koyɗe makko e nder leydi Sénégal. Ko ɗum waɗi laamu leydi Sénégal ƴetti pelital taw kadi renu ɗum ko e jagorɗo kalfinaɗo kisal enden ka e nder leydi Sénégal woni Aly Ngouille Ndiaye. O uddi hankkandi ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko joguinoɓe otoji tokosi jahannoji hakkude wuuro e wuuro hankkandi natti o rewni kayiɗo e gouverneur uji gondi e nder leydi Sénégal e préfet e wideɓe hankkandi ɗum natti e nder leydi Sénégal e jamma hanki o heɓnoɗo kayiɗo heɓino kayiɗo mo heɓano kayiɗo wonta hebde kayiɗo tolno coronavirus e nder leydi Sénégal e ñalawma alarba 7 lewru ndu ɗo e nder leydi Sénégal. Docteur Alius Wali o holliri ñalawma hande o 108 ƴewti ɓalli muɗumen jeeɗiɗo gondi e rafi coronavirus o ɗiɗo hen ko contact suivi jeeyoɓe ko communautaire jeetato paati galleji muɗumen foof so tawi rendi ko 150 113 celli hen ɗiɗo maayi hen 128 ngoni e traitement e o saaha to suudu safrir. Alhaali Iba Thiam oɗo suko debbo tawaɗo e appartement toon to Almadi ñande 4 lewru ndu tawa ina maayi. Alhaali makko ene ndaare beele ko baraɗo walla ala saabu section recherche nanni hen juuɗe muɗumen saabu hollitama oɗo e saaha fodde yimɓe jeegom e mabɓe pawama e jungo e mabɓe holliti kamɓe wonnoɓe toon ɓe foof koɓe dorognoɓe ga e région Kolda couvre-feu o guila fuɗɗi e nder région o to Kolda to 70 pawama jungo ɓe nangi toon otoji ɗiɗi ɓe nangi toon kadi 12 moto ɓen foof ko saliɓe deccude e nder galleji muɗumen ha joni ko e nder région Kolda keddorɗen ko ñalawma alarba 7 lewru ndu waɗi hitande oɗo debbajo jaltunoɗo aduna tawa ko nalanke mawɗo e nder Fuladu woni Maayo Diaw tawa ko bonnoɗo accident 7 avril hitande ujunaje 2019 hakkude Koungheul e Pakour ñalawma hande o Fuladu naɓe foof ina kaccinomo saabu ko ñalawma hande waɗi hitande ko sunare wonno e Fuladu ko jayndeji ɗi piniri e nder leydi Sénégal to banggue titoje majji jayde le quotidien corona o ko communautaire uji ɗi jibinta bone o neɗɗo won toon e corona hay goto anda to itti ɗum hay goto anda kadi moraɓe. Docteur Alius Wali o wi joni bone fuɗɗi source a wi haaldane ma dow corona o hay goto wawa wiide ko ɗo haɗat saabu hecci hanki koko usino hanki koko ɓeydi. L'Observateur wi Dakar naɓe kam hewɓe mabɓe kam ndentaki rafi corona o saabu ɓe gustani calminali ɗi sa yeehi to Petersen to pompier to ɓe dokkodira toon juuɗe ɓe ndentaki rafi o. Observateur waɗi namdal e wiide holno jiruɗon rafi corona o hewɓe jaabi e nder jayde rafi corona o ko rafi tubakoɓe jayde las wi hilifaɓe leydi ndi pijani jayde wi saabu autorisation ala e hakkude yaade wuuro e wuuro wonande ɓen joguinoɓe otoji tokosi taw ko haajuji mawɗi ɗum ittama e nder leydi ndi hollita ɗum ko Aly Ngouille Ndiaye e batake mo waɗi hanki jamma le tribune ari laɓɓinde haalaka Aly Ngouille Ndiaye itti autorisation ngaji ɗi e nder leydi Sénégal taw o rewni ɗum ko gouverneur uji e préfet ji ɗi yoɓe nden kadi konngol ngol Vox Populi wi ɗanngal gasi e nder leydi ndi hakkude wuuro e wuuro haalaka noon hakkude leydi e leydi. Le Soleil national président Macky Sall waɗi hen konngol makko e wiide continent men o ko ina wona 1 milliard e ko fawi innama aade finata e mum leyɗele kewɗe puɗɗinore ɓamtade rafi o ma tardine émergence ɗeɗon ete leyɗele évidence arti koye autorisation gasi e nder leydi ndi. Dakar Times arti koye Afrique naaɓe mettinnoɓe e tubakoɓe winoɓe ene gaddaga leɗɗe gam rokkude Afrique naaɓe Afrique naɓɓe mettinino hen ket wi crise ma wat e leyɗele ɗe. Opération arti koye haala Hiba Thiam won biɗo hen so wona aliya minen foof min mbaɗino drogue e on jamma mo wasno fitano makko. Les Échos wiyen yimɓe jeeɗiɗo e mabɓe pawama jungo Les Échos wi couvre-feu o ɓe gadi yaɓɓude e leydi saabu ɓe keddaki e galleji mabɓe ɗi. Les Témoins wi jinnaɓe ɓen sukaɓe fawaɓe jungo ɓe e ɓene jaaha garta beele ɓen sukaɓe gaccite ɓe garta e galleji mabɓe ɗi. Jayde wi so tawi ko sukaɓe Pikine walla banlieue wonno ɓen kam oɗo saaha koye caɗele gendarmerie ɓe keddoto haɗa ɓe ɓennude to commissariat. Bandiraɓe paade min ha janggo kadi so Allah jaaɓi ko hello jaydeji ɗi uddi kabaruji men ɗo e Dakar TV. Allah jarama on jarama.